Message ɗo ko pour frère ɓe am wonɓe Espagne, surtout ma région Kolda e Tambacounda. E onon, on resino rewɓe moɗon ko Sénégal wonɗon. On ala hay 10 000 francs CFA ko okkon ɓe. Kono ɓe muñuno, eɓe ɗoftino, onon wonduno e maɓɓe. Allah adda on ɗo e Europe. Tawa hay appel téléphone on noddutaɓe. So on noddiɓe ko 5 minutes, jogani ɗon ɓe temps, accon ɓe. Noddu on sukaaɓe rewɓe woɓɓe, waalon yewtude 2 heures de temps, 3 heures de temps. Si on hooti premier mon vacances, tawa ɗon woni ga duuɓi 6, yon pour lewru wotru vacances, ko wiroton ɓe on jaarama, ko resugol deuxième femme. Debbo e ñaamete ñiiri, ni ko hakkille haarotako, ko hakkille haarata ɗum. So on wi onon ɓe rewɓe moɗon, ɓe finano walla ɓe wata ɓornade. Woɓɓe no resi rewɓe maɓɓe, acci ɓe Sénégal, haa jaaka ɓe, noddata ɓe, ɓen no jooɗi ɗon tan, comme mbindan. Ko huunde muusnde, kadi ko huunde mettunde. Onon kadi oɗon jogii banndiraaɓe rewɓe. Si goɗɗo si waɗi ɗum banndiraawo ma debbo, welataama muusde. Aan ne, wata waɗ ɗum banndiraawo debbo goɗɗo. Walla hay so tawi wonaa resɓe acci ɓe. Ɓe wonɓe Espagne wonaa ɓe fof, kono Allah oɗon heewi seerde debbo hoore kecce. E seerani tan debbo wiya mi accitiima, tawa wonaa hay ko waɗi sens. Pourtant oɗon jogii kaalis ko resiron debbo goɗɗo. Leggal fof e ndondi muɗum. Anndude hoore mum wonaa yennoore. En ardan ɗo pour projet pour resugol rewɓe acca, resa oɗo, seera oɗo, ko ɗaɓɓere jawdi addi en. Heɗen jogii ko waɗen, tawa wonaa resugol rewɓe tan, joɗɗindira, seera oɗo, accita oɗo.